maa ɗum hibbi e nokku ka o faalaa waɗde dewal, juulugol. Honno ɗum ittirte? Ñaawore ittugol ɗum. Ɗo, wandi jooni bewti annda huunde ene ɗum ɗo ko soɓi kana ko soɓi. A anndi ɗo ne ko soɓi. Wujike ma, memii ma. Ittugol ɗum ko farilla, ka ko sunna? Si a yejjiti a juulidi e muɗum, ko honɗum woni ñaawoore muɗum? Sa tewike a juulidi e mum, ko honɗum woni ñaawoore muɗum? Ko honɗum non kadi ɗum ittirte? Ngal ɗum ɗo, bahsu on o attorino ɗum ka dambugal fii ndiyan, al mutlaq. Ko wi tun kala ka o wiɗo al mutlaq, yuzalu bil mutlaq. Kala ko faandi ko ɗan ndiyan ɗan o yeetino en wonde ha a waɗan ɗo ɗo ko ndiyan laaɓuɗan. Ina gase gollitireede ka dewe, ina gase gollitireede ka aadaaji. Ko nden toɓɓere ɗon o woni e wiɗɗitanaade en ɗo, anndugol ittugol soɓe. Huunde wi'aama ko soɓe. Ittugol ɗum ka ɓanndu neɗɗo on so o faalaama juulude. Maa itta ɗum ka conci makko, laɓɓina conci makko ɗin e ɗum, si tawi o faalaama juulirgol ɗin conci ɗon. Maa nokkuure ko o faala juulugol ɗon, tawi ɗum no ɗon, honno ɗum ittirtee? Ɗum o woni o tane dambugal ngal ɗo. O wi'i, baabu dambugal izalati najasati, ittugol soɓe. Wa ma yu'fa anhu minha, e ko neɗɗo o yaafete e on soɓe. No waɗi soɓe hoy goo ɗuuɗa. Wela kadi rentaade fayda, sortondirgol e makko e wela fii. No woodi e makkoy ɓay ɗuuɗa, inne moodi gasi jooni on yaafaama. Ɗa waawi juulugol e muɗum, ɗa waawi ɓornagol conci ɗi ɗum woni e mum. Waggol dabtu non anndina en ko o soɓe ɗo, ko si tawi o hewti wano o quantité ɗo, ko haa ɗo yaafete. Si feƴƴii ɗo, ko bee loote e anndugol noone e soɓeeji ɗin, ko o noone ɗo tun woni ko yaafete, o ɗo noone yaafataake. Kadi ɗum o yewtay en fii muɗum. O wi'i ɗo, gimol arnol ngol, o wi'i, "Hal sunnatun", ene ko sunna? "Izalatu najasati", ittugol soɓe, "aw wajibun", kaa ko ko waɗɗi? E noone o noone kadi, kono ko ma'a dhikriha, wondude e anndutugol soɓe on, wal qudrati, e taaganegol ittugol soɓe on. Jooni, on tigi anndi ado juulugol, ene ɗi conci makko ɗo ɗi no wondi soɓe. Ɗum woni dhikr, o annditi. Heedi ɗon, wal qudrati, mo taagana ittugol, taaganagol ittugol ngol, woodegol ko ittirtee ko, ko soɓe on ittirtee ko, ndiyam ɓe man. Ma concol ngol, change ngol, concol ngol. E tawa kadi mo physiquement ɓanndu makko ndu no waawi waɗde. Tawi jooni goɗɗo no nawna, tawa mo waali piiji ɗin fof ko waɗantee ɗo. Waɗanoowo ɗum o alaa ɗo. Waktu hewti, conci ɗi o ɓorni ɗin no wondi e soɓe. Ndiyan ko lootiree no woodi, ma conci goɗɗi goo ko sansoree no woodi, kono kanko physiquement ɓanndu makko ndu, o waawataa immaade o ɓorto ɗin conci ɗon, o ƴetta conci goo, ma o ƴetta ndiyan o loota, o soɓe wonɗo ɗin conci. Ɗo fagata qudrata, ɗo wiyetee o taaganaaka. Taaganagol ko imma ronkugol heɓugol ko waɗirtee kon, ma ronkugol waawugol waɗgol ngol kañum tigi. Jooni noon, si tawii ko waɗirtee kon no woodi, kanko waɗoowo himo waawi waɗde. Kono o anndaali jaka conci ɗi no wonde soɓe. O juuli nde. Ɗo, ko selli kon si o annditoyi, kono ko ɓaawo gayni juulude fes, julde makko nden no selli. Won ɗon charte goo fii yo waɗɗo mo ittugo soɓe on sharti goo heɓaaki. Ɗum woni al ilmu bin najasati, awi adh-dhikru bin najasati, anndutugol soɓe on, maa anndugol no wondi e soɓe on. Fii yo waɗɗo yaa ittu soɓe on, piiji ɗiɗi, bee ɗin ɗon timma. Bee annda taho soɓe on no e maa, maa no ka conci. Ɗiɗi on, bee taho hiɗa waawi ittude. Ɗin ɗon ɗiɗi ko ronki arde wo haray waɗɗaaki. Jooni non kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen e nder madhabu on, ndaarugol ɗin ɗon shartiiji ɗiɗi, ɓe yeddondiri ñaawoore ittugol soɓe. Woɓɓe inni ko sunna. Ɓay si wii ko farilla, farilla yaafortaake fii on tigi yejjiti. Yaafortaake fii on tigi yejjiti. Jooni, si en ƴetti anniyanagol julde ko farilla. Fatiha, janngol Fatiha ko farilla. Waggol ruku, waggol sujuudu, ɗin ɗon fof ko farilla. Fii a yejjiti, a ronki waɗde goɗɗum e ɗii ɗoo, ɗum ɗon a yaafortaake ɗum de. Ko bee, si tawii na anniya on, anniya on kan haray bonii few. Kono si wonti kon ko bee addoya. Si a yejjiti janngol Fatiha e darnde, a annditoyi ka darnde ɗimmere mum, an a janngaano Fatiha, ne jagga ko Qul huwallahu tun janngunoɗaa. Nden non darnde nde boni. Fii a yejjito, a yaafataake, parce que ko farilla accuɗaa. Ko bee adda darnde wonde goo, nde Fatiha woni mum lonto ndeɗaa. Ɓe inni a ɗoo, ɓay tun tawaama wonde soɓe, si a yejjitiino e ɓanndu maa ndun, maa no e conci maa ɗin, maa no nokkuure ka juulɗaa ɗon, a juuli haa a gayni. Non si annditoyɗaa, haray julde maa nden no selli, ɓe inni ittugol soɓe ngon naa farilla naa, ko sunna. Woɓɓe inni non ko farilla. Kono ɗoo ko nganto yejjitugol ngol, ɓe inni dalil wonde ko farilla. Ɓe wi'i no fottana wonde si on tigi no anndi ɗii conci ɗoo ɗe juulirde, ɗii ko soɓuɗi. Maa soɓe no wuji e ɓanndu makko ɗum. Maa no ka nokka o juulata ɗum. No woodi ko ittiree, o salike ittude. No fottana julde makko nden ko bonde. Ɓen si ko sunna o accuno, bonnataano julde nden. Ka. Ay, ɓeeɗa ndaariri ngo senngo ɗaa, ɓeeɗa ndaariri ngo senngo ɗaa. Ko ɗum waɗi o addi konnguɗi ɗin, ɓe o inni enen, o fuɗɗori o inni enen. Enen. Ittugol soɓe ko sunna, kaa ko ko waɗɗii. Kono non ko si tawii on tigi annditii soɓe on, maa no anndi no wondi e soɓe on, tawa no waawi kadi ittude. O watti ɗon honɗum? Fii sa'atil waqti, e yaajugol waqtu on, tawa kadi no waawi jooni, on tigi no anndi no wondi e soɓe. No woodi ndiyan ko ittira. Kono fewndo ko o anndata himo wondi e soɓe on, si o wii o yahay o loota on soɓe ɗon, non o ara o juula, haray waqtu on lanni. Ko ka dernière minute luttani, o luttani waqtu nden julde ɗon, kaka lannugol, ko ɗon o anndata. O juuldugol e soɓe on ɗon, o juula waqtu on e nder, e julde nden e nder waqtu mayre on. Ɗum ɗon, e o yahugol o lootoya soɓe on, o ara, kono taway ko yo yoɓu julde nden, parce que waqtu on yalti. Ko honɗum e mum jogii priorité? Kanko ko addi ɗo, won ko jogii priorité, ko juulugol julde nden e nder waqtu mayre. Honɗum dalil muɗum? Dalil mum, hadis selluɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, su'ila an afdalil a'mal. Qala as-salatu li waqtiha. Nulaaɗo lanndaama enen, golleeji ɗin fof ko honɗum ɓuri moƴƴude? Dewe ɗen fof, golleeji ɗin ka dewe, honɗum ɓuri moƴƴude? O maaki ko juulugol julde nden e nder waqtu mayre on, li waqtiha. Ɗo, si o wi'i jooni yo yahu, wi'en ko lutti ɗo e naange mutugol. Wonande mo juulaano alansara. Ko lutti ɗo e naange mutugol, ko miniti 5, haray nge muti. Ndiyan ɗan, Enen jooni, ndiyan ɗan, o ndaari o tawi soɓe no ka dolokke makko. O mara dolokke goɗɗo goɗɗo mo o ƴetta o juulira sina on ɗon. Jooni noon ndiyan ɗan, innen no hakkunde ɗo e ka galle en. Ɗo yo immo ɗo hewto e ka galle en, hara 5 minutes o yoni, hara naange muti. Kono so hewtoy toon ndiyan no woodi, o loota e dolokke on, o salli, o juula ma himo wonduno e salligi, kono jaka dolokke on no wonde soɓe. Si tawi ko ɗo jooni ka juulirde ɗo, imo waawi juulugol ɗo, en ɗo e 5 minutes on gasuta, o heɓi ko fanɗi o darnde wootere ma darnde ɗiɗi. O heɓi julde nde. Sabu na kala julde nde heɓuɗaa e muɗum darnde wootere pet timmunde. Hay si waktu on feƴƴi ɓaawo ɗum ɗon, no nden a darnde a juulinde e nder waktu on, ɗe a luttuɗe fi kala ko yaasi waktu on juulɗaa, haray a heɓi ɗen. Makki man adraka rak'atan fi sala faqad adraka sala. Jooni noon ko honno waɗi? Innayi, a juulɗo nani. Juulde soɓe on ɗo, fiya juulu alansara on e nder waktu makko on. Ka inne o yahu taw lootoya soɓe on, yoɓa alansara. Ko ɓuri sellude kon, wiide ko yo juulde soɓe on. Sabu on ɗum, ari e alhaaliiji Nelaaɗo goo, o juulidi e soɓe. Sabu nganto. Fii kala ngantoje inna gootum, kono ɗo kadi ko nganto. Ya sallallahu alaihi wasallam, ñande goo emo juulude, ko juulnude sahaaba makko ɓen, o heɓi darɗe ɗiɗi, tawi mo watti paɗe, ɓe fof ɓe watti paɗe, ɓe juulude. Ɓay ɓe heɓi darɗe ɗen tun, ka o sujjata ɗon, o ɓorti paɗe ɗen, o bugii ɗe. Ɓay ɓe ɓantike, sahaaba ɓen yi, mo wattino paɗe, o ɓorti paɗe, o bugi, mo ɓe ɓorti paɗe, mo bugi ɗen. Ɓe kontini julde nde. Ɓe addi ɗe a darɗe. Ɓaawo ɓe salmini, o wi, "Ko honɗum waɗi ɓortuɗon paɗe mon ɗen bugi ɗon?" Ɓe wi, "Nelaaɗo on ɓortike, on bugike." Meɗen sikkude haray ko ɗum watte, ko almaami waɗi o, ɓaawo jom sikkay ko ɗum fewndi on ɗum. Almaami, min ko Jibril ari yeetii mi ɗo ka nder julde ga, o ari o sowni mi ɗo wonde paɗe an ɗen soɓe no e majje. Ka ley paɗe ngal tippirta ɗon, soɓe no ton. Ko ɗum mi itti pottini soɓe on. Si goɗɗo e mooɗon ari juuldugol e paɗe muɗum, yo ndaaru ley paɗe ɗen tawa si tawi soɓe alaa ton. Si soɓe alaa ton, yo juuludu e majje. Si soɓe en ton, yo fof fitta juulida e majje. Idan ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam darɗe ɗiɗi timmuɗe, ko juulude himo wondi e paɗe wonduɗe e soɓe, ɓorniiɗe. Holli jaka e alhaaliiji goo, on tino waawi juuldugol e soɓe alhaaliiji goo. Ɓay ko nganto. Ɓe watti ɗo jooni, awa ɓay on tigi hulani julde nden, ta waktu mayre on feƴƴu, ɗo kadi ko nganto, newnanaaɗo yon tigi juulude e soɓe. Ko ɗum waɗi ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Jooni noon, ko honde waɗɗotoma ya ittu soɓe? Ko si piiji tati timmi. A heɓi ko ittira. Ya anndi wonde ko soɓe ni. Ya jogii waktu tan ittugol soɓe on, hara waktu julde nden feƴƴaani. Ɗiɗo tati si timmi, hara no waɗɗi ma ya ittu soɓe, sa juulidi e soɓe on e hoore ɗiɗo fof no timmi e maɗa, julde ma nden ko mon. Kono wi fi sa'atil waqti anil musalli, ɗum woni yaajugol waktu on, gaa e juuloowo, juuloowo no mari waktu. Himo anndi soɓe on, himo waawi ittugol soɓe on. Idan ko ɗo yeddondira ene ittugol mo soɓe on ko sunna ka, ko ko waɗɗi, ko selli kon ɗon haray si ɗiɗo shartiji timmi haray ko ko waɗɗi. Anil musalli gaa e juuloowo on, ɗum ɗo ko si tawi ko ɓanndu juuloowo on no wondi e soɓe on. Wa thawbi ma hara concol wonɗo e juuloowo on ngol o woni e juulude ngol no wondi e soɓe. Aw ma massa min mahallin ma hara ko ko meemi soɓe meemuɗo e nokkuure ka woni e juulude ɗon. Maana ko nokkeeli tati. Juuloowo on e hoore mum, ɗum ko ɓanndu makko ɗum no wondi e soɓe. Ma concol ngol o juulta ngol no wondi e soɓe. Ma nokku ka o juulta ɗo soɓe no memi ɗo. Ɗo, fi ittugol o soɓe ɗo. Si tawi on tigi no andi soɓe on no e nokku on, himo mari ko o ittira, waktu on no yaajani ittugol, ɗo hara ittugol ngol waɗɗike mo. Si tawi ko e nokkure ka on tigi woni juulde ɗon, no waawi on tigi anndi ɗo soɓe no ɗo. Mo waawi dirtugol, pottito, si tawi no yaaji, o dira. Juulugol tan ko soɓe bonnata julde nde. Juulugol e hoore soɓe o woni ko bonnata julde. Ɗon ka nokkure, ɗon tigi dirtu. Concol ngol, si on tigi fuɗɗodi e julde nden, no concol makko ngol no wonde e soɓe. Ndaarete ngol ɗo, himo waawi ittugol ngol. O beru conci luttuɗi ngo juulide e majji, ara julde no selli. Hii, yo ittu. Kono kufne on. Yo ɗo fuɗɗo juulugol tun, o anndita ɗum. Kufne on de no wonde e soɓe. Joni sonna makko arata mo julde tun. O inna he, o kufne mo hippi ɗon ɗon de, bobo on no lewni e makko. Yo ittu ɗo ni o bugo. Kono so tawi ko ka dolokke, maa ka tuuba, ɗum wata ko ɓortaade on tigi juulde. Ko hara ko be on tigi o taƴa. O wi suqutuha, yanugol soɓe on, alal musalli, e hoore juuloowo on, mubtilun, ko bonnay ɗum. Si neɗɗo no juulude, fuɗɗike juulude, o juula haa e laawol ɗum, soɓe yana e hoore makko, sinta e hoore makko. Goɗɗo pay ko adda, hibba e hoore makko, o soɓi. Haa ko wara ko lewna e hoore makko. Ni mo sonnaajo on no bambuno bobo, o juula heɓe darɗi tun, bobo lewna. Zamanuji go pampesari ala. O so a ɓunni ili, ɗum no bonni julde, kon tigi taƴi ɗum kisa. O anndi ɗo ka soɓe on hewti ɗon, wawata ko ittaade. En wi jooni si tawi ko ka waawi ittaade, si ko paɗe, ta waawi ɓortaade bugo. Si ko kufune men, bala hay si ko soket, si ko e soket e waawi toonde koyngal ngal ni itta soket o ngol bugoɗaa. Kono si tawi tun memi ɓanndu ma ndu, ɗon a wawata taƴude ɗum ɗon bugo. Si memi conci ɗi a wawata ɓortaade e nder julde, on ɗon kadi ara e waɗa, ɗon ara e ɗum no bonna julde. Ɗum no wayi wo ka zikri ha wano anndutugol soɓe o, haala salaati e nder julde nden, jaalu ɓe waɗi ɗum ɗon ko gooto. Ɓe ɗiɗo piiji ɗiɗi fotay. Ila juulude, soɓe yani e ma ka nder julde, ɗum bonni julde nde. Hiɗa juulude hari an a anndaa ɗa wonde e soɓe. A anndutugol ɗa wonde e soɓe on, kaka nder julde ka tawata a wawata ittude kadi. Ɗiɗo ko gootum bonna e julde, ko yata isa. O wi fi rihiha, no e lungol soɓe on, aw lawniha, ma mbaadi soɓe on, ina asura si satti ittugol ɗiɗo ɗiɗi, afu yaafi. Soɓeji goo, ko luuɓata kon, ndiyan tun, ni ni tun ittata. Ko be watte ɗo wano sabunde ma piiji waɗaɗi laɓɓinayɗi ɗin wawɗi ittude, odeur ɗi. Ko luuɓata kon, ndiyan tun ittata, sa waɗi ɗum ɗa, to an luuɓi fu. Ara a itti go jaati on, jaati soɓe on ara a reena. Kono sa ɓanni tun, a tawa no luuɓa, batte makko no luuɓa. Ɗum ɗon, kon ko luuɓata ɗum ɗum a yaafaama. Couleur ɗi wano ƴiiƴam. Couleur mum o wela ittude. Si ƴiiƴam jooni, yani ɗo, a fofay. Sina a waɗu sabunde, ma eau de javel, ma sifa ɗin piiji wawɗi ittude moƴƴi. Fi a waɗi tun ndiyam, ara e waadere mum no ɗon ka. O wi nden no waadere kadi no yaafa. Asura satti, no metti fi. Ɗum ɗon ara no yaafa. o wi, "Wa ma fi ta'miha afwun yura, wa ma fi ta'miha al-afwu yura." On anndi o yeetino en wonde soɓe. Maana no ndiyan ko bonnata ɗan tawa ɗan gollitata ka dewe ko sifaaji tati. Wiino en luuɓugol ngol, tawi batte soɓe no luuɓude ka ndiyan. Ma ɗum woni balngol soɓe. Ma couleur o. Tawi soɓe on anndike, so a yii tun, a annday ɗan ɗo ndiyan soɓe no e majja. Soɓe on feeñi, couleur mum on feeñi. Ma ka dakamɓe, tawa so a maɗɗike, ka ɗenngal ma anndinte o soɓe no e nder ndiyan. Ɗiɗo tati, ɗi woni sifaatu majji, en janngi ɗum ɓaawo. O addi ɗo ɓe senndiri noon hakkunde ɗiɗo sifaaji tati. Ɓe ƴetti ɗo sifaaji ɗiɗi wonde ɗin ɗon, si no metti ittude, ɗin ɗon no yaafa batte on. Batte ko luuɓata kon e batte couleur o. O wi, amma ka dakamme, wo ɗum ɗo yaafataake. O wi, "Wa ma fi tu'miha." O ɗo ma. Ɓe jiɓi enen, ko riiwɗo, kaa ko ismu mawsul. Ko nafyu, kaa ko ismu mawsul. Wa ma fi ta'miha, e ko woni. Ɗon haray, ko alladhi fi tu'miha. Woɓɓe ƴettiri noon, kono ko ɗon konngol hayka. Wa ma fi tu'miha, alaa noon e dakamme soɓe on, al afwu, yaafuye yura no yi'e. Yani, la yara al ulama'u al afwa fi ta'mi, yani fi athari at-ta'mi an-najasa. إذا كان في الماء أو كان في الثوب أو كان في جسم المصلي أو في المكان الذي يصلي فيه. Tawi so on tiwani ƴiiƴam. Ɗo ko ƴiiƴam ni. Ɗenngal ngal ko anndata kon, ɓe wi ɗum ɗon kan yaafataake hay si no metti ittude. Fii honɗum? Ittugol dakamme on, ko ɗum ɓuri welde fii. Ɗum ɗon fayda, si ndiyan tun no waawi ittude. No serti e couleur on e odeur on. Couleur on e odeur on welaa ittude. Kono wasi ɗum ɗon kadi no yaafa, satti. Ko weli ittude kon ɗum ɗon yaafataake. Ko ɓe, so tawi iwaali tun, anndu on tigi waɗaali ndiyan buy. Ko ɗum ko faalaa e wiide e gorgol makko. Jooni fahii mo jokkani en, mo soggande en ko tawata no yaafe e soɓeeji ɗin. O yeetike wonde batte couleur on no yaafe, batte odeur on no yaafe. O watti ɗon kadi honɗum yaafete? Wa kullu ma shaqqa, kala ko tawata satti, no metti fii. Fa anhu, e ɗum ɗo yuufa no yaafe, li usrin, sabu sattugol mum. Sabu wa diinu, diina kan yusrun ko neweende. Diina kan ko newi. Wa ma ja'ala lakum fi diini min harajin. Diina kan ko ko newi. Lutfan, ka yurmeende Allah, ka neweende Allah. Ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala no wonno sattinde diina kan ko tawa alaa ko wawde. No woodi woɓɓe goo jarribonno ɓe ko satti e diina. Kono Alyahud no woodi e fewndo annabaaɓe maɓɓe goo, si tawi soɓe memi concol ma, ko ya taƴo ka soɓe on waɗi ɗon, ɗaɓɓa ko ya addu ciseau, kisa feppita ɗon, ka soɓe on yani no mbugoɗa. Ɗon no satti ga. Kono ka yurmeende makko, o yurmini ɗe mofte ɗo ko. Enen, o newnanen wayni yeyi, waɗe ndiyam ɗon ɗo ittu. Hay batte ko luuɓata kon ɗo yaafa, tawi no metti ittugol batte ko luuɓi ko. Ma batte couleur on waalirde. Ɗo addi qaida fiqhiyya inni al-mashaqqatu tajlibu taysira. Satteende adday neweende. Si tawi woni oɗo soɓe, ittugol o fii yo iw, a heɓay sonja, tampa, haa. A yaafaama. Wano honɗum? So inni jooni goɗɗo no uure heɓii mo, so ɗum hare no ila. So inni kala ka o ɗumanto ko yo lootu, kala ka o ɗumanto ko yo lootu. Wonde satteende. No gasa mo waɗi lekki e muɗum, kin ɗon lekki ki yiɗaa ndiyam. Ndiyam ɗam si jilli e muɗum tun ɓeyda e soñjude. Satti. Ɗum waɗi ko bee mi loota ɗum, karamoko ko bee mi loota ɗum fewndo, fewndo. Hii. He, awa mi anndaa wonno mi watta. Ɗum ɗo no satti de. O wi, "Fa anhu yu'fa," ɗum ɗon ara yaafaama. Ɓe no wondi e satteende. Allah wi, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Innama yuridu Allahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra." Allah ko muuyani en, ko farana en, ko neweende. Faranaaka en satteende. O waɗaani kadi ka diina satteende. Ɗum haray no yaafa. O addane non mise ɗo, ɗin piiji tawata si innama beeɗi on soɓe ɗon itte, on tigi heɓay sonja haray no satti. O addi mise ɗo, ɓe o tuggi e tati, e ko ɓuri ɗe tati. Taggiɗo non ko lutti, o wi'i, "Ka thawbi qassabin." Wano concol, ɓe soppitoowo teewu, buuseejo. Qassab e jazzar ko gootum, ko soppitoowo teewu, taƴitoowo teewu. Yeeyooɓe teewu ɓen, ani paɗe ñallal ngal fof ko ɗum ɓe. So wi kala ka sinti e makko, ko yawa lootoya. Kala ka wicci mo, ƴiƴan nan, ƴiƴan e ni ko soɓi ka. Ƴiƴan sankoto nan ko soɓi. Kala ka sintir ƴiƴan sinti e makko, ko yo yaw o lootoya ɗum. Haray ko ɗum no ko jokki. Way ɗum ɗon no satti, koye batte o e cinte ƴiƴan ko wiccata mo, non mo yaafa mo haa juuldugol e mum. Ɗon goo. Wa thawbil murdi'ati, e conci sonnaajo wonɗo e muyninde. O addi o murdi'ati, waddi taa on ɗo, fii yo hebbingol gimol ngol. Sinaa ɗum, aslan, on taa warata. Sifaaji ɗi tawata ko sonnaaɓe ɓen tun jogii ɗin sifaaji ɗon. Gorko wattaa ɗum ɗon, sifortaa non, ɗum ɗon alaa ko hatojinaa e addaneede maande sonna. Wano sowagol, reedugol. Si tawi, anndi ɓe reedugol ko Arabu foti ko dongal. Tawi ka reedu o rondori, ko wiyata ko imra'atun hamilun. O wiyata imra'atun hamilatun. Si tawi no ɓayɗo sonnaajo tun soworta ka reedu, gorko sowataako. Technologie on no addi, no gasa, on no waɗoye, kono haray ɗum ɗon wonaa naturel. Ka hoore ka gorko no rondo, debbo no rondo. Ko ɗum sayi ko ka hoore o rondori, ɗon a wi'ay ko hamilatun. Adday tun, tun moolana. Muyningol gorko muyninta. Mo yoɓa noon coggu yo muyninani, kono o muyninta. Ko ɗum waɗi ɗon kadi wiyete ko murdi'un. Hadihi imra'atun murdi'un. Oɗo ko sonnaajo wonɗo e muyninde. Kono ɗo ɓay ko qaafiyaaji ɗin fii no feppira, o addita o. Sonnaajo wonɗo e muyninde. Ɗen anndi oɗo kadi haray sowno wo, haray kanko e lewle boobo ɓe jokkondiri. Si himo wakkili, himo etaade, himo kata katannaade, sansa e conci nde mo juula. O ɗumanto ko wonde wicca, ko on lewnato, wonde cintoy go wicca mo, ɗum no kadi mo yaafa. Ko waɗi himo wondi e mum. Na noon yo sonnaajo tewto ɗum, no ɓe inni ɗo o sonnaajo ɓeyɗo kañum mo waawi juldugol e soɓe, na problème. O, ko ɗum waɗi ka kutubu mutawwala e janngo e majje yeeso, ko ɓe innayi ko al mujtahidatu, wakkiliiɗo, tinniiɗo, tawa mo etaade fii wota taw juulde e soɓe few, kono ko wiccitoyta kon, ɗum ɗon haray himo yaafa. Woni misiri. Misal tammal ngal, wa balalil basuuri, e leppeeli, e ɓuuri yaltoori ndin. Woɓɓe no jogii ɓuuriiji, haray toujours ɓasay ka duburi. Haray ɓuuri muuro ko yuɓɓotoo ko, haray toujours no ɓasa, simta seeɗa. Ɗum no gasi nama kala fayda feere no ɓasude. Sina on kadi ka ɓasi ko yo o lootoya. On no gadare ko ɗum o jokki. O ara alaa golle goɗɗe goo sina ɗum non ka. Ɗum no kadi no satti, ɗum no kadi no yaafa. Kon ko wujjotoo ɗon conci makko ni, waa juulnugol ɗum. O wi, "Aw ma dara'a." Maa ko nanndi e ɗum ɗon. Honɗum nanndi e ɗum? Wano temmeeje goo, haray so no wono ɓasa seeɗa. Ma uwe goo, si puccitaama, ittaama ndi gonɗo kono si ɗum ɓasa ɗon gokku, gokku e gokku. Ɗum ɗon no nanndita e ɗum ɗaa, ɗum ɗon kadi fof hara no yaafa. Sabu na wiigol ittugol ɗum sowno, sowno hara no wondi e satteende. O wi, "Wa misluhu", no wawi wa ɗum ɗon kadi fahin ko yaafete kon, tinu arrashashi, e loope wiccata, loope wiccayɗe. Wal matar, ko noon kadi toɓo, ndiyan ko saaƴata, dewa, waɗa diidoy. Wonde paykogo aray soofa e mum. Soɓe hibboto e muɗum. Hay soɓe no jilli toon seeɗa. Jooni si a rewda ɗon, a jumpii ɗum, maa ɗum wicciima. Ɗo kay sinnaama kala ka hewɗa ka julde ko yi taw hara paaliiji ndiyan no joɗɗinaa ɗon, hew ɗo ko sembo si naata, hew ɗo ko sembo si naata, hew ɗo ko ndaar conci ɗin fof kala ka ɗum wicci ko yo lootu conci ɗin so naata. Non kadi hara woni sonja, ɗum kadi no yaafa. Idan, loope ɗen ka laawi, wonde hara ɗe jille.